لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: الأيام المنهي عن صيامها. جاءت الأحاديث مصرحة بالنهي عن صيام أيام نبينها فيما يلي. Yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. Yen torimo yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaba ɓen fof, o juula e denndanangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O jantii ɗo ngal dambugal, o wi: "Al ayyamu al manhiyu an siyamiha." Ñalormaaji haɗaaɗi hoorugol e mum. Ñalormaaji ɗi hoorataake ɗin. Balɗe haɗaaɗe hooregol. O wi: "Ja'atil ahadithu musarrihatan." Hadisaaji arii no ɓangini, laɓɓini pos, binnahyi, haɗugol, an siyami ayyamin, hoorugol balɗe, ñalormaaji goo. O wi: "Nubayyinuha", yen ɓangina ɗen ɗon balɗe, ɗin ñalormaaji, fima yali, ko arata ɗo ko. Wahid, annahyu an siyami yawmayil iidayni. Haɗugol hoorugol balɗe ɗiɗi iidiije ɗen. Ɗum ko iidi donkin e iidi suumayya. Ajma al ulama'u, karamokooɓe ɓen fof fottani, woni konngol gootol, ala tahrimi sawmi yawmayil iidayni, e harmugol hoorugol ñalormaaji ɗiɗi iidiije ɗen. Sawa'an, foti non, akana sawmu fardan am tatawwu'an. Foti non kan korka ka on tigi hoori ɗen ɗon balɗe ɗiɗi, ko korka farilla, maa ko korka gatte, ɗum ko korka naafugol. Korka farilla kan wano hara ko yoɓugol suumaye, maa hara ko korka e fodoore. Ɗum woni takke, o fodiino Allah o hooray, o hoora non ñande iidi. Maa ko korka kaffaara, imma ko kaffaara wondoore, maa ko kaffaara nanndingol ɓeyngu muɗum e ɓe o harmi e mum, mi harmuɓe e muɗum, maa ɗum ko korka kaffaara warngo, maa ko korka kaffaara suumaye. E noone wo, ɗin non kaffaaraaji, hoorugol kaffaara on ko farilla. Fodoore nden hoorugol nde ko farilla. Yoɓugol korka suumaye ko farilla. Kono hay ɗin ɗon dagaaki hoorugol ɗum ɗon e ñalorma iidi. Woni ko iidi donki, woni ko iidi suumaye. Itte sikke si ko naafugol. Li qawli Umar radiyallahu anhu, sabu konngol ngol Umaru o maaki, yo Allah weltano mo, weltano sahaaba ɓen fof. O wi: "Inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam", tabiti woni Nulaaɗo Allah on, naha, o haɗi, an siyami hadayni al yawmayni, gaayi hoorugol ɗee ɗoo balɗe ɗiɗi. Amma yawmul fitri, amma ñalorma tayrudi, fa fitrikum, ko ñande tayrudi mum, ko taƴugol mooɗon, min sawmikum, immorde e korka mooɗon. On hoori balɗe 29 ma balɗe 30, nden ñande ɗon ko ñande taƴugol, ko ɗon woni senndindirgol hakkunde suumaye on e juldaano on. Wa amma yawmul adha, amma ñande layyaaji ɗin, fa kulu, ñaame, min nusukikum, immorde e kirse mooɗon, ɗum ko layyaaji mon ɗin. Ɓe maana ñande korka, ñande julde suumaye, ko hayta hoore, ko ɓay ko ndeñan woni taƴugol suumaye on few. Hoorama joni ko hombugol ngol, nden ñande ko yo ñaame. Amma ñande iidi donki, ko sabu nden ñande yimɓe hettay layyaaji. Haray ko yo yimɓe yo ñaamu e ɗin layyaaji ɗi ɓe hetti. Rawahu Ahmad wal arba'atu. Ko ɓeɗo nayo filli, e ɓeɗo ɗiɗo filli hadith on. Cheikh Albani maaki, "Huwa fi sahihayni bi ma'nahu." Oɗo hadith ma'na makko on no ka Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim, kono na o lafdu ɗo. Ɗum ɗo ko hunde fottande e mum wonde dagaaki horugol ñande julde. Thaniyan, ɗin mun ɗum e ñalormaji haɗaɗi horegol ɗin, annahyu an sawmi ayyami tashriqi, ko haɗugol horugol ñalormaji wonɗi yeeso iidi donkin ɗin, ñalormaji liilugol teewu, at tashriq, sharraqa, ko waɗugol pocci pocci teewu liila ka naange. En anndi hari lawnu, hari frigoji ala, frigidaire ji, hari ala ka teewu mare. Jooni no woodi woɓɓe wonnooɓe Makka tawa ko teewu layyaaji ɗin e neldaariiji ɗin e ko sottitaa kon, ko hirsete kon fewndo hajju, fayda ko ɗum ɓe wuuri hitaande nden fof. Hono ɓe marita teewu on, frigoji ala. Ko yo ɓe waɗ teewu on pocci pocci, ɓe liila ka naange. Si yoori, bonata hannde kadi, ɓe ƴetta ɗum ɓe manka. Ɓe ñaamira gokku gokku. Nde wonno kala ka yaaɗa ɗen ɗon balɗe, ɗum ñande julde, bimbi julde, bimbiti julde, haa bimbititi julde ka yaaɗa o tebbeeli no wallina ka naange no liila. Ko ɗum ɓe inni ayyamu tashrik, sharraga, ayyamu tashrik, ñalormaji foccugol teewu on liila ka naange. Ɗen ɗon balɗe, ɗum woni bimbi julde, e bimbiti julde, e bimbititi julde, ɗen balɗe tati, heedoje e ñande julde, ɗeɗo kadi no haɗa hooregol. O wi, "La yajuzu, dagaaki, siyamul ayyami thalathati allati tali iida an-nahri." Dagaaki horugol balɗe tati ɗen jokkutuɗe heeduɗe e ñande iidi donki. Sabu honɗum? Lima rawahu Abu Hurairata, sabu ko Abu Huraira filli. Anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ba'atha Abdallah ibn Hudhafata. Nelaɗo immini oɗo wiyetee Abdullah ibn Hudhafa, yatufu fi Mina, yo jindu e nder Mina on. Yo wango e Mina, yo haylo e Mina. O wi'a honɗum? "Alla tasumu hadhihi al-ayyama." Ta on horu dey ɗeɗo balɗe. Yo jindo ewno ɗum. "Fa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jal." Ɗeɗo balɗe ko balɗe ñaamugol yara janto inde Allah tedduɗo mawnuɗo on. Ta on horu dey ɗeɗo balɗe. Ɗaɗo immini mo yo jindu e nder Mina fo o ewno ɗum. Rawahu Ahmad bi isnadin jayyidin. Ko Imam Ahmad fillori oɗo hadith e tugorde moƴƴunde. Wa rawa Tabarani fil Awsat. Tabarani filli ka deftere mum Al Awsat. An Ibn Abbas, o itti Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam arsala sa'ihan yasihu. Nelaɗo immini ewnotoɗo saha ko sonkowo, haacowo. O immini haacowo yo haaco, ma sonkowo yo sonko, ma ewnotoɗo yo ewno. O wi'a honɗum? "Alla tasumu, wota on horu dey, hadhihi al-ayyama, ɗe balɗe ɗo. Fa innaha, no ɗe balɗe ɗo, ayyamu aklin, ko ñalormaji ñaamugol, wa shurbin, e yargol, wa bo'alin, e yiidugol e sonna muɗum, si tawi on tigi wangoyike wangango hajju ngon." Ta ba'al. Al ba'alu fa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Ba'al Ko jon galle, ko jon galle yiidugol e yiidowo e sonnaajo muɗum. Sahihun duna dhikri wa bu'ali. Cheikh Albani maaki hadis on no selli, kono noon hara ngol konngol ɓeydin wa bu'alin, hara ɗum tawaaka. Ko anndaa kon, ko selli kon, "Alla tasumu hadhihi al-ayyama fa innaha ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah." Amma wa bu'alin, oɗo o ziyada ɗo, oɗo sella. Wa ajaza ashabu ash-Shafi'i, taalibaɓe Imamu Shafi'i ɓen, wondiɓe makko ɓen, kamɓe ɓe dagini siyama ayyami tashriqi, hoorugol ɗi ñalormaji ɗo tati wontirɗi yeeso e iidi on, fima lahu sababun, ko tawata ɗum ɗon no mari sabu, korka mum kan no mari sabu. Wano honɗum? Min nadhirin, wano fodore. On tigi no foduno, "Allah, mi horante balɗe 10 e ndu lewru donkin ɗo." Ɓe wi no sella ka on tigi wattora, si tawi ari o hoori balɗe seeɗa, ado ñande julde, o fuɗɗi julde nden feƴƴa tun, o tokka ɗon ñande 11, o fuɗɗo ɗon o hoora. Aw kaffarati ma, hara ko kaffara. Joni mo jogino kaffara horugol lebbi ɗin jokkindira, lebbi ɗiɗi. Wiyen o fuɗɗike ñande 1 donkin. So yahi ñande 10 on, nde ñande ko yo taƴu. Ñande 11 ko yo fuɗɗito. O kontina. Haa ndu maaya hara o heɓi lewru. O watta ɗon jombente, timmi. Aw qada ma, hara ko yoɓugol. Kamɓe ɓe dagini yoɓugol suumaye feƴƴunoɗo, yoɓugol ɗum e ɗen balɗe ɗon tati. Amma ma la sababa lahu, amma ko ala sabu, anni o tun hoorani, fala yajuzu fiha, dagaaki hoorugol ɗum ɗon e ɗiye ɗo balɗe, bila khilafin, ko alda yeddoniral few. Kamɓe noon, Shafi'iyankoɓe ɓen, wa ja'alu, ɓe waɗi hadha ɗum ɗo nadhira salati allati laha sababun, ɓe waɗi hoorugol ɗen balɗe ɗon, si tawi no mari sabu, no yerondiri, no eɓɓindira, no fota e julde nde tawata no mari sabu, juulugol nde fil awqatil manhiya anis salati fiha, juulugol nden julde marnde sabu e nder waɓutuuji haɗaaɗi juulugol e nder mum ɗin. En jantinoke to no woodi waɓutuuji no haɗa juulugol fewno majji. Ka, ɗen anndi en jantino ɗon wonde ko madhab Imam Shafi'i woni ko jiccini. Kamɓe ɓe inni, e Imam Ahmad fi riwaya, wonde naafilooji humondirɗe e sabu, tawa ko si on sabu waɗi, ɗi juule. Si on sabu waɗi fewndo wagutu haɗanooɗo naafugol, naafete. Ɓe hiɓɓindiri hakkunde hadisaaji haɗuɗi naafugol fewndo ɗon ɗin, e hadisaaji yamirɗi waɗugol naafe ɗen si sabu majje on waɗi. Ɓe wi ko haɗa naafugol fewndo ɗin ɗon wagutuuji ko naafilo ni nala ni. Kono naafilo margo sabu, si sabu on waɗi fewndo ɗon, haray ko yontigi naafu. Ɗen anndi en jantinoke wonde ko hakkunde alansara ka juula ɗon e naange mutude. E ka subaka juula ɗon e naange fuɗugol nge towa seeɗa. E ka naange tumbi e hoore ɗon nge liiƴagol seeɗa. Ɗin ɗon wagutuuji woni haɗaaɗi juulugol e mum, naafugol e mum. Jooni noon Nelaaɗo no maaki, si goɗɗo e mon naati e juulirde, wota o jooɗo haa o juula darɗe ɗiɗi. O wi'aali sina hara ko e nder ɗin wagutuuji ɗon o naati. O wi tun, si goɗɗo e mon naati e juulirde, wota o jooɗo haa o ruƴƴa ɗiɗi. Ɗo ruƴƴugol ngol, ko honɗum woni sabu mum? Ko naatugol ka juulirde. Si on sabu waɗi, fewndo ɗi wagutuuji haɗaaɗi. A naati e ka juulirde, ɓaawo alansara on juulaama. A juuli alansara, a heɓi haaju naatugol ka juulirde. Ɗon jogi toon dars, ma yon jogi réunion, ma goɗɗo noddiima toon, ma a naati moƴƴintingol toon goɗɗum, ma fittugol, ma ɗumannagol. Ko honno watta? Si a juulaali, a waɗaali ko Nelaaɗo yamirma ko. Si a juuli, a waɗi ko haɗuma ko. Ko honno watta? Hawtugol hakkunde ɗiɗo, Karamokooɓe yurni, yurni, woɓɓe inni, hey, accugol ko haɗaa kon, ɗum ɓuri edi ronkugol waɗugol ko yamiraa. Sabuna, sharia on no hittini fii haɗegol ngol ɓuri ko hittini fii waɗegol ngol. Ɓe inni tawa ɗum fes. Imaamu Shaafi'i o wi ɗo, ƴetten hadisaaji haɗugol wonde Nelaaɗo maaki wota si tawi alansara on juulaama, o wi jogito hoore ma wota juulu haa naange muta. Ɓe naɓiri ɗum ɗon wonde ko immagol tun naafa ni nala ni. Ɗon no haɗa. Amma ko o wi kon si ɗum ɗon waɗi ko yaa juulu, si ɗum waɗi fewndo ɗon ko yaa juulu. Ko mumtaz. Ɗon en jantino ɗum wonde ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Jooni non ɗo, ɗee ɗo balɗe, bimbi julde donki, ɗum ko ñande 11, e 12, e 13. Ɗen ɗon balɗe tati, en nanii ka hadisaaji ɗo, Nelaaɗo immini, o immini taw Abdullah ibn Hudhafa, o immini mo yo jindu Mina fof, o yeeto ɓe, hey, wota on howru ɗe balɗe ɗo de, ɗe ɗo balɗe ko ñaamugol yara janto innde Allah. Jooni noon, si on tigi no joginoo korka ka o haani howrude, sabu on no woodi, sabu on arii fewndo ɗo, wano korka jokkindirtee ka, hari ko o taƴirnoo korka kan ko sabu juldere nden. Yalli o tokkay bimbi julde, himo yamira tokkindirgol korka kan, ari haɗegol howrugol ɗen ɗon balɗe. Ko ɓe wannoo to kon, ɓe addi ɗo fahin, muulirgal ngal ton, ko ɓe kupunoo ton kon, ɓe addi ɓe kooli ɗo. Ɓe inni ɗo kadi, howrugol ɗen ɗon balɗe tun fii anniyagol tun hoora. Kono si ko huunde korka yowondiri ka e sabu, sabu on waɗi fewndo ɗon, hara yo on tigi hooru. Tayyib. Ɗon kadi no naniigoy. Ko ɗum waɗi, hay ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e wiiɓe ɗen ɗon balɗe hoorataake, hiɓe tawti wonde waɗɗo tamattu haannoɗo hirsugol hibbugol ƴiiƴam. Si o heɓaali ƴiiƴam ko o hibba, himo yamira hoorugol balɗe tati, balɗe tati ka hajju ton. So arti ka makko hoora balɗe jeɗɗi, wona balɗe 10. So tawi o hooraano ɗe ado juldeere nden, haray yo hooru ɗen ɗon balɗe tati. Ɓe tawti ɗon, ɓay ɗon woni ko sabu. Idan ɓe wi awa yaññe. Kala sabu korka arɗo fewndo ɗon, haray on tigi no waawi hoorude. Ɗon no nani. Tati on e ñalormaaji ɗi hoorataake ɗin, ma haɗaaɗi hooregol e mum ɗin. Annahyu an siyami yawmil jum'ati munfaridan. Haɗegol hoorugol ñande juma, weddina juma on tun. Ñande juma tun, suuta ñande juma tun hoora. Wano woɓɓe goo waɗirta non. Na ko teddingol ñande juma. Meɗen hoori, won hooran ɗon, a wonda hannde ko juma. No haɗa, ko ɗum, he, Allah rewirtaake e hoore, miɗo tanƴini to, miɗo sikki wonno do, be jannga. Si naa ɗum, a heɓay annuye moƴƴo, waɗa dewal, kono tawa moƴƴaali, tawa hawrondiraali fes. Si naa ɗum, ñalormaaji ɗin fop ko juma ɓuri teddude. E nder balɗe jeɗɗi woɗɗe e nder yontere nden, ko juma ɓuri teddude. Ɗon si ko haqqille ne he, juma, si ɗum hertanama hoorugol, mi hoorugol ñande ɓurnde teddude nden, he mun hara ɗum no moƴƴi honno. Kono anni ko Ali wiino kon, diina wonaa feere nden tun. Si tawino diina ko feere ƴettirteno, hara no maskugol khuffuwal ngal ley ɓurno haande ɗi maskugol dow. O wi kono ko dow mi Nelaaɗo no maska. Hoorugol juma on tun, hara hooraali alkamisa watti ɗon juma. Si hoori juma kadi anniyaaki hoorugol asewe, ɗum ɗon no aña, no haɗa. O wi yawmul jum'ati iidun usbu'iyyun lil muslimin. Ñande juma ko feeto yontereyankoojo wonande julɓe ɓen. Julɓe ɓen yontere be yontere mari o feeto ɗo. Ɗum ko ñande juma. Walidhalika, ko sabu ɗum ɗo, naha shari'u an siyamihi, ko ɗum si waɗo sharia on haɗi horugol ngal ñallal ɗo, ɓay ko feeto, ko Eid. Wa dhahaba al jumhuru, ɓurɓe ɗudde men karama ko ɓen yaari, ila anna nahaya lil karahati, wonde haɗe gongol ɗo ko añegol tun, haɗe gongol ɗo ko fi añegol. La lit tahrim, wona fi harmingol. O andi wonde nelaɗo no haɗa, ta on waɗu. Ni ko haɗugol. Wonde faamen e ko haɗi en ɗo ko mo tentini, ko waɗa boroɗo, ɓenna ɗum ɗo ko harmingol. Wonde no faamo ko o haɗiri en tun, yani ko wonde ko accugol ɗon, hara e waɗa ɗum ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ɓeyna lil karaha. Ɓay ɓeyni al makruh huwa ma yuthabu tarikuhu wa la yu'aqabu fa'iluhu. Ko aña kon, mo waɗali heɓay baraji, mo waɗi heɓata bakkato. O wi, "Illa idha sama yawman qablahu aw yawman ba'dahu." Sina hara on tigi hooru ñallal ko adi juma on, ma o hooroya ñallal ɓaawo juma on, ɗon haray a ñaaka. Aw wafaqa aadatan lahu, ma hara ɗum feppondir e aada makko. Wano mo jogino korka Annabi Dawuda. Hoora hande, acca janngo. Ani hoora ñallal, diwa ñallal. Si feppondiroyi, tawi ko alkamisa o taƴata, o hoora juma, o taƴa asewe, o hoora ala, o taƴa tenen, o hoora talata, o taƴa alarba, o hoora alkamisa, o taƴa juma. Yahoyiru, si ruuloyi, aray taway hoorugol ngol hawre e juma. E hoore taƴugol ngol ko alkamisa e asewe. Si ko non, o wi ɗum non kadi haray na ko aña, ko waɗi o huulanaali juma on. Ko ɓay feppondir. Aw kana yawma Arafa, ma juma on hawrondiri e ñande Arafa. Ɗo kadi o hooriraali ɓay ko juma, ko o hooriri ko ɓay ko ñande Arafa. Aw Ashura, ma ñande juma hawrondiri e 10 jom bente. 10 jom bente ko ka hana hoorede. Nelaɗo ɓay o feri Makka, o senike Madina, o tawi Alyahudu ɓen no hoora ñande 10 jom bente. Ɓe fof hiɓe hoori. Alyahudu joom o ɓe fotti o, hino hoori. O wi, "Kori jam. Ko fi on ɗum hooran ɗo ngal ñallal ɗo?" Ɓe inni, "He, ngal ñallal no teddi amen de menen. Ko waɗi ko e ngal ñallal ɗo, Allah danduno Muusa e yimɓe muɗum, ɗum ko soriraaɓe amen ɓen, o halki Firawna e koneeli mum ɗin. Annabi Muusa, sabu on neema ɗon, tawi o hooray ngal ñallal. Kala hitaande, 10 jom bente, Annabi Muusa hoorayno e yimɓe mum ɓen, ka yettugol Allah, anndutugol ko e neede rowani ko fewndo ɗo Allah dandi en o gaño meɗen." Ɓe wi, "Menen kadi meɗen hoorude, sabu Muusa ko neɗɗo amen." Laaɗo maaki, "Ahan. Menen ko menen ɓuri on handude e Muusa. Sabu na onon e Muusa ko jeeri ɗon kaka ƴiiƴam. Hay diina ko accuno kon fayda na ɗum jokkuɗon. Menen no menen e makko meɗen jeydi ka finde, ka diina." Laaɗo hoori, yamiri yo hoore. Jooni noon si ñande 10 jom bente ɗum hawrondiri e jumaare. Ɓay no hawrondira wonde. Ɗon kadi ella ala a hoorugol ko waɗi na juma huulanɗa, ko 10 jom bente huulanɗa. Fa innahu hina idin la yukrahu siyamuhu, ko noon haray, on tumati, si ko noon haray a ñaaka hoorugol juma on weddina. Fa an Abdillah ibn Amri, ittama e Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam dakhala ala Juwayriyata binti al-Harithi. Nelaɗo naati ka o sonnaajo mum wiyeteɗo Juwayriya bintul Harith, wa hiya sa'imatun, tawi himo hoori. Fi yawmil jumati, ñande juma. Fa qala laha, o wi mo, "Asumti ams?" Hanki a hoorono alkamisa? Fa qalat la, o inno, "Oy, hanki mi hoorano." Qala, laaɗo maaki, o landi mo kadi fayi, "Aturidina an tasumi gadan?" Hiɗa faalano hoorugol janngo e asewe? Qalat la, o inno, "Oye, Ko hannde juma tun. Qala, Nelaaɗo maaki, "Fa aftiri idan." Awa taƴu nani. Ɓay a hooraano hanki. A anniyaaki hoorugol janngo e asewe. Ko weddingol juma on tun hoora, ɗum feppondiraali ñande 10 jombente, feppondiraali e Arafa, feppondiraali e korka ka wowɗa hoorde, korka Annabi Daawuda, hoora hannde acca janngo, taƴu. Rawahu Ahmad wa Nasa'i bi sanadin jayyid. Wa an Amir al-Ash'ari, ittama e oɗo Amir al-Ash'ari, qala, o wi, "Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul," mi nani Nelaaɗo no maaka, "Inna yawmal jumu'ati iidukum," tabiti wonde ñande juma ko feeto moɗon, ko iidu moɗon, ko ñalaande welo welo moɗon. "Fala tasumuhu," wota on hooru ngal ñallal ɗon dey, "illa an tasumu qablahu aw ba'dahu," sinara on hooru ko adi juma on, ma hara on hooroyay yeeso juma on. Rawahu al-Bazzar bi sanadin hasanin, ko Bazzar filli oɗo ka al-Bahru Zakhar, Musnad al-Bazzar, o wi tugol nden hino moƴƴi. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Imam Ali o maaki, Allah weltana mo kanko e sahaba ɓen fof, o maaki, "Man kana minkum mutatawwi'an," mo laatike e muɗum ko gattowo, yani hoorowo naafe, o wi, "Falyasum yawmal khamis," haray yo o hooru kadi ñande e alkamisa on, "wala yasumil jum'ata," wota o hooru ñande juma dey, "fa innahu yawmu ta'amin wa sharabin wa dhikrin." O wi ñande juma ko ñalorma ñaamugol, ñaamugol yara, janto inde Allah. So tawi ko naafe faalaɗa, hooru alkamisa on. Juma no woodi dewe goo watteeɗe, hara na korka. On andi na korka tun woni dewal. Juma, jantagol inde Allah, jillindira ɗon e ñaamugol yara. Rawahu Ibn Abi Shayba bi sanadin hasani. Wa fi sahihain, no ka selluɗe ɗiɗi, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, min hadisi Jabirin radiyallahu anhu, hadisi mo Jabir ibn Abdillah filli, yo Allah weltana mo kanko e ben makko e sahaba ɓen fof, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qal, woni Nulaaɗo Allah on maaki, "La tasumu yawmal jumu'ati illa wa qablahu yawmun aw ba'dahu yawmun." Wota on hooru ñande juma dey, sina hara ñallal goo ngal hooruɗon no atti juma on, ma ñallal goo ngal hooroyton no woodi yeeso juma on. Imma hoora alkamisa e juma, ma ɗum hoora juma e asewe. Wa fi lafdin li Muslimin, no e konngol gongol Imam Muslim filli, ko Nelaaɗo maaki ɗon, "Wala takhussu laylatal jumu'ati," wota on hertin jemma juma, bi qiyamin, e daragol naafa, min bayni layali, hakkunde jemmaaji ɗin, tawa jemmaaji ɗin, on immata ko jemma naafum, so wona jemma juma tun, ko on ɗon hertin ɗon. O wi, "Wala takhussu yawmal jum'ati bi siyamin min baynil ayyam." Wota on herti ñalorma juma nga, ta on hertina ñalorma juma korka e hakkunde ñalormaji luttuɗin, ta on hoorata ñalormaji luttuɗin, hertina non juma on tun ñallal juma ngal hoorol ngal. "Illa an yakuna fi sawmin yasumuhu ahadukum." Sina hara ko korka ka goɗɗo e mon wonno hino hoora. No wiide non hara ko korka Annabi Dawuda on tigi wonno e hoorude. Hoora hande acca janngo, hoora faɗɗi janngo acca faɗɗiti janngo. Si ɗum feppondiri, o tawi ko o hoorata ko alarba, o taƴa alkamisa, o hoora juma, o taƴa asewe, o hoora ala, o taƴa tenen, o hoora talata, o taƴa alarba, o hoora alkamisa, o taƴa haray kon. Si ko non ruuliri, haa feppondiroy korka kan ɗon ko e juma on, ɗum lombike hakkunde balɗe ɗiɗi o taƴi ɗen, ɗum haray ella ala. Kono wigol tun, "An ɗo hande ko juma, aɗa yo wakkilo hoora." Naamu, a hoorno hanki e alkamisa, a, o waye. Aha, a wattoyay ɗon asewe, a, o waye, a waccu. Ɗo no laaɓi pos. Huunde alaa ka goɗɗo waɗɗo ta'wil. Wi'ooɓe ɗo awa waɗen sadakaaji e juma on, fof yo hooru e juma. Awa waɗa sadaka boofooɗe ma waɗa ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko yiɗugol ko moƴƴi, kono anndaa. Wa laysa kullu ahmara dhahaban, wala kullu aswada fahman. Wona ko wojji fof woni kaŋŋe, wona ko ɓawli fof woni kembu. Mi faandi ɗo, wona ko wi'a no yalti e université ji Arab, no janngo yaasi arti. Wona fof faami diina lugguka kan. No woodi woɓɓe goo yaha ko économie ɓe janngoyta, woɓɓe goo ko lugal arabiya, kulliyatu luga, ko Cheikh Omar Qaysi fayda ko ɗum ɓe ɓuri luggude e muɗum, ko Qifa Nabuki ko ɗum fayda ɓe muuti e muɗum. Kono enen si innama tun, e ɓee ɗo ko jamiya islamiya ɓe yalti. Sikkita haray alaa ko woni ka diina e celoy celoy e coɓɓuloy ko o annda. Woodi ɓe tawata ko kulli, ko jamiya islamiya ɓe yalti. Honta onon taalibaaɓe wonɓe ɗo, hiɗon ɓuri ɓe faamude diina. Kono na ɗum ɓe, wona ɗum ɓe takhassus. So on tigi ko kulliyatu luga, jooni naam si ko jamiya islamiya, kulliyaaji ɗin fof haray ɓe on tigi o janngay diina kan. O janngay fiqhu, o janngay hadith, o janngay aqida, o janngay yo honno, tafsir. Kono haray na no ɗa luggiri non ɗa luggirɗa ka pencen, ɗa non ka diide. E kadi, e kadi, e kadi. Almuhim, ɗon ko faljere, ko yiɗugol moƴƴere, tawa e ngon senngo ɗon annda ko honto moƴƴere nden wontiri. Nayaɓun ɗum e ñalormaaji haɗaaɗi hooregol ɗin. Annahyu an ifradi yawmi sabti bi siyamin. Haɗegol weddingol asewe on tun, kañum kadi hoorugol. No haɗira weddingol juma tun hoorugol, ko ɗon kadi no haɗa weddingol asewe on tun korka. An Bisr as-Sulami, ittama e oɗo Bisr as-Sulami, an ukhtihi as-Samma, o itti e bandirawo makko to as-Samma, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, "La tasumu yawma sabti," wota on hooru ñande asewe on, "illa fi mafturida alaykum," sina hara ko farla e hoore mon ko, sina hara ko farilla. Farilla on non, en wi'i yoɓugol suumaye no e muɗum, korka takke no e muɗum, e korka kaffaraji ɗin fof no e mum. "Wa in lam yajid ahadukum," si goɗɗo e mon heɓaali e nder ñallal asewe ngal, "illa liha aw luha inabin," so wona ɓokko ma koɓolal inabuure, aw uudi shajaratin ma hara, aw uuda shajaratin ma hara ko calun leggal, o heɓaali ko ñaama sina ɗum ɗo, "falyamdaghu," yo ŋatu ɗum ɗon, o ƴakka haa ɗaata, o ɓenna ndiyan ɗan. Imma koɓolal tamaroore nden. Koɓolal tamaroore no mari koɓolum, inab, afwan, na tamaroore, inabuure, hay tamaroore no mari, kono ɓay ko inabu ari, koɓolal hoorewal ngal, hay si ko ɗum tun wonti heɓi, o heɓaali inabuure nden fof. Kono yi foronji ɗin, foronji inabu on, e nder ñallal asewe ngal, o heɓaali ko ñaama, o heɓaali ko ittira kooƴe. Na kon tun bireedi, wona futti, wona e fus, kono ta o hooru. Fii noon yo anndu himo taƴi, hay si ko ɗin foronji ɗi o hendi, yo ƴakku ɗi, o moɗa. Ɗon anndi jooni fellitaama o hoora. Ma o heɓaali ɗum ɗon, kono o yi lekkun. Salndu lekkun, yo taƴ kun calun ɗon, o ƴakka. Haa o gayna, o moɗa ndiyan ɗan, lanni. Bi maana ko hattinirde, yo ɗaɓɓu ko heɓi, ko heɓi, ko ñaamata, yo ñaamu e asewe on, fii wota o hooru, taw woni mo hoori. Hay ta o nanndintinno e hooruɓe ɓen. Rawahu Ahmad wa ashabu sunan, ko ɓeeɗo filliimo, wal Hakim, e Imamul Hakim an-Naysaburi, wa qala, o wi kanko Imamul Hakim, sahihun ala sharti Muslimin, himo selli, himo nanondiri e shartiji ɗi Imam Muslim wallini ɗin fii ƴettugol hadith. Wa hassanahu Tirmidhi, Tirmidhi wi hadith on himo moƴƴi. Wa sahhahu ash-Shaykh al-Albani ka Tamamul Minna. Shaykh Albani maaki hadith on himo selli. Wa qala, o wi, wa ma'na al-karaha fi hadha, maana añegol ngol e ɗum ɗo, an yakhtassa ar-rajulu yawma sabti bi siyamin, nde gorko hertinta asewe on, hertinana asewe on korka. Fi honɗum? Li anna al-yahuda yu'azzimuna yawma sabti, ko sabu al-yahudu ɓen no mawnini aseweere nden. Julɗo on kadi si hoori asewe, haray konti jooni o mawnini asewe on, o hertini asewe on mawningol hakkunde balɗe luttuɗe ɗen. Haray o nandintinike al-yahudu ɓe ɓen. Al-yahudu no mawnini asewe. Ɓe memata hay fus, no woodi al-yahudu ɓe woɓɓe goo. Kala ko woni njandi, njandi, ɓe memata ɗon e asewe few. Hay baafal maɓɓe ngal ko goɗɗo sottanta ɓe. Hay oto on ko goɗɗo, ɓe memata njandi. Kamɓe kadi ɓe jogii feddeji, feddeji. Ɓe gollata kam fes. Jooni noon si an kadi a waɗi ɗum ɗon, a waɗni ɗum ɗon dewal hertingal, kamɓe ɓe hertini asewe on fii piiji goo, ka mawningol asewe. An kadi a hertiniri asewe on piiji goo, dewe goo fii mawningol. Yani on fof on fotti kan mawningol asewe on. A nandintirnike e maɓɓe. Fii kala ko mawnirɗon asewe kon na gootum. Kono on fof on mawnini ñallal gootal. Haray wayi wa si nandi, ko ɗum waɗi no haɗa ma no aña hertingol ñande asewe on tun korka. Wa qalat Ummu Salamata, nene men Ummu Salama o maaki, kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasumu yawma as-sabti wa yawma al-ahadi akthara mimma yasumu min al-ayyam, wa yaqulu innahuma eidul mushrikin fa ana uhibbu an ukhalifahum. Rawahu Ahmad wal Bayhaqi wal Hakim wa Ibn Khuzaimah wa sahahahu. Jooni noon, si tawi on tigi hoora e asewe ala, ma hoori juma e asewe, ella wo ala. Sabu honɗum? Nene men Ummu Salama o maaki, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam o wonino himo hoora e noon ñande asewe, himo hoora kadi ñande ala. Ɓuri heewde ko o hoorayno e balɗe luttuɗe ɗen e nder yontere nden. O maaka, innahuma, no ɗee ɗoo balɗe ɗiɗi, asewe e ala, eidul mushrikina, ko feetooji shirkooɓe ɓen. Alyahudu ɓen ko asewe, annasara ɓen ko ala. O wi, "Fa ana uhibbu an ukhalifahum," min miɗo faala luutondirde e maɓɓe. Kamɓe ɓe waɗi ɗon fijindaaru e guduguduure, welo welo. Min mi waɗi ɗon rewirɗum Allah. Kamɓe hiɓe ñaama, hiɓe yara, hiɓe yara ɗa, hiɓe yara ɗa. Min mi waɗi ɗum ɗon dewe. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no welaynoo mo luutondirgol e maɓɓe kala ko yowndiri e dewal. Si ɓe yaari hirnaange, kanko yaara e funnaange. Ko filli hadis on ko Imam Ahmad e Bayhaqi e Hakimu Naysaburi e Ibn Khuzaima. Imamul Hakimu Naysaburi, Ibn Khuzaima, ɓe wi, kamɓe ɗiɗo ɓe wi hadis on himo selli. Wa madhhabul Hanafi wa Shafi'iyyati wal Hanabilati, madhhabu ɗiɗo madhahibuji tati, kamɓe madhhab maɓɓe on karahatu sawmi yawmi sabti munfaridan, ko añegol hoorugol asewe on tun weddina. Li hadhihi al adilla, sabu ɗi dalilji ɗi jantiɗen ɓaawo ga. Wa khalafa fi dhalika Malikun, Imam Malik kañum o lundi ɗum. Fa jawwaza siyamahu munfaridan bila karahatin, o dagini hoorugol asewe on tun weddina, ko alda e añegol. Wal hadithu hujjatun alayhi, kono hadis on ko hujja e hoore makko de. Ko almami meɗen, ko yen anda, no anda Imam Malik, ko e patron jo, e patron ɓe almami ɓen o jeya. Kono noon ko gasayɗo faljude, ɗo ko faljere, ɗo ko faljere makko, no gasa. Ɗi daliji ɗo hadisaji ɗi jantiɗen dow ga, o yi'ano ɗi, ɗi hewtano mo. Ma kadi rewi haa ɗi hewtimo ɗon, wona laawol sellungol. Andi hadis on sella, hara mo selli ken. Kono an yottinɗo e ma on, tawa ko yette sojo a hoolaki mo few. Goɗɗo no waɗa madina ɗo joni hara waɗi. Goɗɗo ina ma, butiki sumi hande Madina. Ko mbo yeetima? Ko kaarijo. Kaarijo so, yo, ko on? He, awa, no be vérifié nani. Woɓɓe noon ara yeeto ma, butiki kaari en, butiki sumi, Madina. Ko mbo yeetima? Ko kaari. Ko ɓen? Ɓen ko yette bari, ɓen ko maaki foore ko goonga. A ɗum, a ɗo no jooni mi hoolike. Ni khabar on, o rewi ɗo, kono tawi ɗon no pelɗi ɗon holnaaki. O rewri ɗo ko khabaru gooto. Ɗo ka o ƴaaɓi ɗon no selli, ko ɗum wi'a himo selli. Ɗo ka o ƴaaɓi ɗon, tawi ñolngal no buku buku walno ɗon, inna ɗo sella. Si tawi noon an ko laawol gootol o ardan ma, tele ko ngol laawol ka tawata sella ɗon, ko ɗum enen ɗum, ɗon kanko o jaɓaani hadis on. Fii honɗum? Jolokowol ma ka ƴanngal ka hadis on ƴaaɓi haa hewti mo ɗon, nokku goono ton koko ñoli. On faami? Ɗum ɗo fof no addi karamokooɓe ɓe yeddondirgol, kamɓe almaamiiɓe ɓen, ɓe yeddondirgol. Imma wota e ŋalɗu, jooni si innama jooni o hadis ɗo no gasa, o hewtano Imam Malik, Imam Malik o humpitanooki fii makko. An no woodi hadis mo Imam Malik annda, an wi'a hiɗa anndi mo. Imam Malik na hadisaaji naɗɗi fof o anndi de. No woodi goɗɗi goo, bal goɗɗi goo, taalibaaɓe makko goo wowlayɗi ɓen, o inna, "Wallahi, hari mi annda o hadis." Hadis takhlilul asabi, mo annduɗen on. Hadis Laqit ibn Sabira. Ɓaawo Imam Malik hari mo sattini waggol ni, jartugol hakkunde kolli ɗin ni ka salligi, o woni, "Hadha tanattu'un wa ghuluwwun fi din." Ko feƴƴintinugol, ko lugginagol e diina ni, ko feƴƴintinugol. Ndiyan, sa ƴetti ndiyan ɗan ɗo, a sooɗike, a looti yeeso ma ngon, a looti juuɗe ɗo, no woodi ko heddoto ko hakkunde kolli ɗo ko ɓuuɓaali. Non, onon on sattinay. Tawi mo yeddi ɗum moƴƴi non. Ñande goo, o landa, o inni ɗum ko sattingol ka diina non. Taalibaajo makko, Abdullah ibn Wahab, o inni, "Ya imamana." Taalibaajo makko de jannguɗo ko ɓadi duuɓi 20 e juuɗe makko. O inni, "Ya imamana, indana sunnatun fi dhalik." Imam, meɗen mari sunna e ɗum. O inni, "Haati." Aha, wowlu. O inni, "Haddathani fulan, qala haddathani fulan, haddathani fulan," haa o toyi e Laqit ibn Sabra, annahu qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa idha tawaddata fa khalli bayna asabi'il yadayn wa rijlayn." Imam Maliki, mi filliti. O filliti sanad on. O inni, "Wala o sanad ɗon selli ken." Wallahi, hewtaali lan sina jooni. Wa aqulu biha. Mi jaɓi. Idan, sen wi'i ɗo jooni no gasa, ɗiɗo hadisaaji, ko ɓe almaami ɓe, si tawi ɓe ari e mas'ala, tawa mas'ala on no, ko ɓe waɗi fatwa kon no luutondiri e hadis selluɗo, ko ɓe ɗaɓɓanen ɓe porte sortir, ɓe ɗaɓɓanen ɓe nganto. Ɓay pellet, ɓe tewata ko ɓe annda hadis selluɗo e Nelaaɗo, ɓe lunndoo mo, ɓe waɗa fatwa ko lunndi ɗum. Kamɓe fof ɓe inni si hadis selli, haray ko ɗon mazhab maɓɓe on woni goy. Ɓe fof ɓe wi si hadis on no selli, luutondiri e konngol maɓɓe, yen mondu konngol maɓɓe ngol bugoɗen ka ɓaawo hoggo, ƴetten hadis en gollitiren. Si luutondiri tun, anndu ko imma hadis on o sellaali no ardi no haa hewti ɓe, ma hara ɓe anndaano fii hadis on, ɓe ɗaɓɓana e makhraj on. No ɓuri imma wiigol, imam alaa ko annda, wiigol, en alaa ko ɓe annda. Tawi ɓe woni Allah. Ko Allah tun woni alaa ko annda. Luttuɗo fof, luttuɗo no woodi ko annda, no woodi ko annda. Idan ɗo hadis on ko hujja e hoore makko. Galla yaafo mo. Jowaɓun ɗum e ñalawmaaji haɗaaɗi hooregol ɗin, nahyu an sawmi yawmi shakki, haɗugol hoorugol ñande sikke. Qala Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu, Ammar ibn Yasir o wi'i, "Man sama al-yawma alladhi yashukku fihi, asa Abal Qasim sallallahu alayhi wa sallam." Ammar ibn Yasir o wi'i, mo hoori ñallal ngal o sikkiti suumaye, 29 sabbordu suumaye, o inna janngo bee mi hoora. Ko waɗi si mi hooraali, no gasa hara ndu ariino, hara mi ñaami suumaye, bee mi hoora. Ƴetti fiɓa non, fii wota suumaye on, taw hara ko suumaye, mi ñaama suumaye, bee mi hoora. O inni hara o yeddi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Hii, ɓay Nelaaɗo kañum, si woni haa weeti ñande sikke, si tabitanaali mo bimbi ɗon, o ittay kooƴe kisan. Annon sa wi'i an a ñaamataa ngal ñallal ɗon. Kulol ta taw hara ko suumaye, hara a ñaami suumaye. A ɓuri Nelaaɗo hulde Allah. A ɓuri Nelaaɗo teddingol suumaye. A ɓuri Nelaaɗo Maapagol ta ñaamu e nder suumaye, o way. Rawahu ashabu sunan, ko yimɓe sunnaaji ɓen woni ko fillimo ɗum, ko Abu Dawuda e Tirmidhi e Nasa'i, Ibnu Majah. Cheikh Albani maaki ka Sahih Sunan Abi Dawuda, hadis o mo selli. Wa qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi o maaki ɓaawo fillike o hadis, o maaki hadithun hasanun sahih, hadis moƴƴuɗo selluɗo. Wal amalu ala hadha inda akthari ahli al ilm, golle ɗen ko e hoore ɗum ɗo woni. Ko ɓuri ɗuɗde kon e joomiraaɓe gannde ko ɗum ɗo ɓe yii, wonde na yo on tigi o hooru ñalorma sikke, o hoora ñallal ngal fow. Wa bihi yaqul Sufyanu Thawri wa Malik ibn Anas wa Abdullah ibn Mubarak wa Shafi'i wa Ahmad wa Ishaqu wa kulluhum karihu an yasuma ar-rajulu al-yawma alladhi yashukku fihi. Ɓee ɗo almaami ɓe fop hiɓe añi nde neɗɗo hoorata ñallal sikke ngal fii kulol to taw hara ko suumaye, o wi'a o ñaami suumaye. Wa ra'a aktharuhum, ɓurɓe ɗuuɗde e maɓɓe yi'i, in samahu kana min shahri Ramadan an yaqdiya yawman makanahu. Si o hoori ngal ñallal ngal o sikkiti, o inna jooni, to taw hara suumaye arino, hara en anndaali, enen en yaali ndu, jooni mi hooray janngo. Ɗum ko ñande 30 o, o hoora. Haa kiikiiɗe, o humpitoo noon wonde ndu arno. Haray ngal ñallal ɗon yonanii mo. Fewndo ko o fiɓata hoorugol, o fiɓaano wonde pellet janngo ko suumaye. Ko wi'gol wonno. O hoorire on wonno. Feppondire noon jaka, jaka ko kañum. Buy e maɓɓe yi'i, kamɓe almaami ɓen ɗo, wonde o ngal ñallal ɗon ngal yonantaa mo. O yoɓoya ñallal goo. Fa in samahu li muwafaqatihi aadatan lahu jaza siyamu hina idin biduni karahatin. Si on tigi hooriri ngal ñallal, sabu no feppondiri e aada makko, ko wowno hoorde ko hare no dagi hoorugol ɗum, ko aldaa e añeede. No wi'i noon, korka Annabi Daawuda, himo hoorayno, feppondiri ñande 29 nden ko o taƴayɗo. Ñande 30 woni ko hooray. Yani, ñande 27, e ñande 26 o hooray. O taƴa ñande 27. O hoora 28. O taƴa 29. O hoora 30. Ko noon yaaro. O inni ɓay feppondiri ko 30. Dayre ko mi hooraynooɗo. Ko korka an tokkondirka, feppondirka mi wowno hoorude. Jooni mi hooray tun. O naawigol ko rentagol to taw hara ko suumaye. O wi ɗum ɗon si ko noon on tigi hooriri, hara no waawi ko yiɗen to ka asewe, maa ka juma, haray añaaka. Fa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, ittama Abu Hurayra, Allah weltana mo, anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qaal, laaɗo maaki, la taqaddamu sawma Ramadana bi yawmin wala yawmayn, illa an yakuna sawmu yasumuhu rajulun, falyasum dhalika al-yawm. Laaɗo maaki ta en attitor. La taqaddamu, ta on, ay, la taqaddamu, wota on ardu, wota on ardin, ta on ardin sawma Ramadan, hoorugol suumaye ngol, ardinon ɗum bi yawmin, hoorugol ñallal ado suumaye. Wala yawmayn, wona balɗe ɗiɗi. Fii wi'ugol, "He, habboyo giɗo, min haa ñande 29 mi hooray. Mi hooray ñande 29, sabu ɗum suumaye, mi hooray ñande 30." Fii to taw, tami woopon, tami ñaamo e ñalla suumaye ngal. O wi tan waɗ ɗum de. O wi, "Illa an yakuna sawmun yasumuhu rajulun." So wona ar ɗum feppondir e gorka, korka ka neɗɗo hoorayno. Imma ko kaffaara. Imo jogino lebbi ɗiɗi hooreteeɗi jokkindire raajibi e sabodu suumaye. Ɗo yo hooru haa ñande 30 kadi yo hooru. Ma no wiɗa noon korka Annabi Daawuda. Ma mo fodno Allah o hooray sabodu suumaye fuu. E misal. O wi, "Fal yasum dhalika al-yawm," haray yo hooru ngal ñallal ɗo, si tawi ko ɗum ɗon on annuye ɗon. Rawahu jamaa. Wa qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi o maaki, hasanun sahih, o maaki o hadis no moƴƴi mo selli. Wal amalu ala hadha inda akthari, inda ahli al-ilmi. O wi golle ɗen ko e ɗum ɗo woni ka joomiraaɓe gannde ɓen. Karihu an yata'ajjala ar-rajulu bi siyami qabla dukhuli Ramadan li ma'na Ramadan. Hiɓe añi nde hawjata gorko, nde neɗɗo hawjata o hoora ko adi suumaye arde e konti ɗum ɗon ko suumaye. Konti ɗum ɗon jooni ko suumaye. Si tawi ko suumaye, awa, mi hoori ko suumaye. Si tawi na suumaye, awa ko naafe. Ɗum gasirta noon. Wa in kana rajulun yasumu sawman, si tawi no gorko no hoora, no jokkini no hoora korka, fa wafaqa siyamuhu dhalika, korka makka hawrondiri e ɗum ɗon, fala ba'sa bihi indahum, haray ɗum ella ala ka maɓɓe kamɓe ɓe karmakoɓe ɗo. Min en gaynata ɗi ɗo ñalomaji haɗaɗi nani. Idan, darɗen ɗo, nde wonno woɓɓe goo no iwri Madina hay ɓe hewtoyal taw ka galle. En torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en ka diina faamu selluɗo. Yo arsugu en kadi waawgol gollitirgol ko faamuɗen ko. Yo jaɓan en ko wonɗen e gollude kon fof. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Shukran. O, ɓe landi ɗo ko jiwo, boobo. Yum makko e ben makko serti, mo be yaari feere. Kawtal, sonnaajo kawtaljo maɓɓe ƴetti o jiwo. Tawi ko payku. Ɓay neene e baaba serti mo be yaari feere, ɓe tertorimo ni. On sonnaajo kawtaljo maɓɓe kañum ƴetti jiwun kun, ne'i kun. O ne'i kun haa kun curbi fewndi okkitirde, o ƴetti kadi okkitiri. O landaaki baaba, o landaaki gorol jiwun kun. O ƴetti tun o okkitiri. Okka ɗon kadi jaɓi. Aha. Ko on woni ñaawre ngal dewgal. Jumhur, yimɓe karamakooɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓee ɗo ɓe inni ngal ɗon dewgal ko bonngal. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no maaki, hadis selluɗo, "La nikaha illa bi waliyin wa shahiday adlin." Dewgal alaa, sina hara ko waliyu okkitiri, e tawa seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe kadi no tawa, haa waliyu on okkitiri, e faalaaɗo on. O maaki, "La tunkihu l-mar'atu nafsaha, wala tunkihu l-mar'atu l-mar'ata. Zaniyatu hiya allati tunkihu nafsaha." Nelaaɗo maaki, sonnaajo okkitirta hoore mum. Sonnaajo okkitirta kadi sonnaajo. Ko sonnaajo jeenoowo yeeyitotooɗo ko on wiyata okkitira e hoore mum. Idan dagaaki ka o sonnaajo ɗo, fii kala kanko ne'i, kanko danki, kanko yangani, ini ɗon yo Allah yoɓ mo ko moƴƴi, o waɗi ko moƴƴi, ɓiɗɗo Adama haykataake. Kono non, be haqqe on jonnite joom muɗum. Fii kala gorko on waɗi dugulayaagal, o waɗi, o bugike responsabilité ko Allah fawi e hoore makko, kono ɗum ɗon ittata asko on e qiwama on e hoore makko, kanko haani okkitirde. Jooni noon, si en wi'i, ɓe anndaa jooni ka baabiraawo on woni, haray ko gorol ngol ɗaɓɓitetee. Ɓe ronkata yiide gorol ngol. Si en farlii yi'aaka fes gorol, haray ko laamu ngun haani okkitirde. Laaɗo maaki, "As-sultanu waliyu man la waliya laha." Ko laamu ngun woni waliyu mo alaa waliyu, mo tawata waliyu mum anndaaka. Abu Hanifa kanko, himo yaari wonde dewgal ngal hino sella. Jooni si tawi on ɗon sonnaajo ne'uɗo jiwun kun, haa kun curbi, o yehi jooni o yiidi e almaamiiɓe ɓen, o yiidi e mokobaaɓe kummaluuɓe, hara naa mokosooɓe non, ko mokobaaɓe. O inni kun ɗo jiwun, ko min ne'i kun, kono naa moodi an woni ben makko. E jooni haray miɗo faala yo on okkitir kun. Hino ɗo o suka ɗo, ɗo ko mokobaajo, ko tedduɗo, ko neɗɗo diina, ƴettee kun okkon o'o. Ɓe na iɗa yiɗi mo, hii, men resiriima mo. Ka Abu Hanifa haray dewgal ngal no selli. Kanko na sharti hara ko waliyu on okkitiri, kono ko wi'ɗen kon ko jumhur wi kon ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Oɗo lanndi ko honɗum Lislaamu wi'i waɗugol foto neɗɗo mayɗo waɗa e dolokoy, on tisorto hoy ɗum dolokoy, ko annduɗen koy, organise kadi tumbondire, cérémonie ji wano waɗa e muɗum juugol ballon, e misal, waɗa tournoi, ma waɗa tun compétition, juugol fii anndutugol awa ene ko wano rowani wano ɗo, Excellence kaari Faati ma Oustaz kaari ma Alaaji kaari ma Ceerno kaari fii anndutugol awa fii makko. Yewte fii makko ɗon wowle ko ɗum o wanno, ko ni o warruno, ko ni waɗe ɗon jouer ballon. Hara fotooji makko no waɗa e, imma e kaydiiji no wennga ma no waɗa e dolokkaaji, no watta, no jinde, yani yiiɗo o annda, woyi, kaari. On Lislaamu wi'i ɗum. Lislaamu anndaa ɗum kañum. Lislaamu yamiraa ɗum, min ɓer ko mi anndi ko. Hay nokku ɗum ɗo fof ko ƴetta, ko ƴooga gaɗa to, ka ɓunndu to, ko toon ili ari ka men ɗo. Hay mawɓe meɗen enen en tawraa ɗum. Ko goonga, no waawi goɗɗum ina. Non, on tumaati hari kameraaji alaa, on tumaati ɗum ɗo e ɗum ɗo alaa. Naam, min ko mi anndi kon ɗum ɗo fof ko ñemmbugol ɓe en kafaa diina. Neɗɗo on so maayi, ko honɗum o wallirte? Naaɓigol ko mooɓa ko waɗa cérémonie ji, jouana mo ballon, ma waɗana mo l'hymne national, ma waɗa fotooji, wennga ɗumanno, jo waɗa discours ji, na ɗum o wallirte. En fof hiɗen anndi ɗum ɗon nafataa mo. Ɗum ɗon majjuɗo e mo majjaa, ɗum no anndi ɗum ɗon nafataa mayɗo. Koye motondirte ɗon jouer ballon, fii makko, waɗen dolo koye jouer, fof no anndi ɗum ɗon o heɓataa ɗon baraaji. Ɗum yahataa ka makko. Ton ko enen woni ko jooni ko enen woni anndutude. Fii ko annditata jooni oɗo no faati ndaara foto makko ma ɗum, est-ce que ɗum nafay mo kanko? Ko no nafata mo ton? No fottana no woodi golleeji ɗi wurɓe ɓen watta, tawa ɗi nafay mayɓe ɓen. Du'anagol on tigi. Waɗangol mo sadaka. Hein? Ɗum ɗo ella o alaa. Ɗum ɗo hewtoyay, woni ko, yani, no gerda o ɗum ɗon hewtoyay. Ko ɗum ɗon on tigi haani waɗde hara na ɗi piiji ɗi tawata fayda ko konti ko samakalaaji woni kono. Enen hiɗen wayi wano sonndu mbagguru. Sonndu mbagguru kañum no uddi tun hunnduko, no habbi. Si neene mum ma baaba mum addi, adday tun liɓa. Ndu alaa, ndu liɓa tun talak, tun moɗa. Allah tawa hara ko moƴƴi, ko ɓay tun neene mayru e baaba mayru kañum ko addata ko anndi nafay ndu. Enen ko nen onti hunnduko kala ko hendiɗen en teɓɓitaade. Kala ko iwri ka yimɓe daneeɓe ɓen, en e sikka ɗum ɗon haray ko soobee. No haani hara en waɗa e teme seɗe. Ko tawata nafay ko, boy no iwra ka maɓɓe ton hara ko nafata. Kono fayde ɗum ko nafata kon fof en alaa haaju e mum. Wakkilaare ko ɓe jogii kon. Soobee ko ɓe jogii kon. Nunɗal ka huuwondiral ko ɓe jogii kon. Tertagol problème ji intérieur goɗɗo, jooɗo e ño'ugol yimɓe, wowla haalaaji tun sabota. Ɗen anndi ɗum kamɓe, ɓe alaa haaju ɗum. Mo bee no jokki ciifol mum. Ɗum ɗon fof, ɗum ɗon haanoɗen ñembude ɓe e muɗum, wakkiloɗen. Parce que ko ɗum waɗi haa ɓe réalise ko ɓe réalise kon. Ɓe heɓi ko ɓe hewtoyi ka ɓe fokkiti ɗon. Telen affaire aduna. Kono ɗum ɗon na accitande men. Ko ɓe hayki kon, ko haykaaɓe maɓɓe ɓen. Ko tawi ɓen ɗon kadi ko haykaaɓe, kono ɓe tawi ɗum kamɓe kadi si ɓe jokki ɗum ɗon nafay ɓe. Ɓay kamɓe ko harmi kon ko anngal heɓugol hay huunde. Musicien ɓe maɓɓe ɓen, acteur ɓe tournoɓe film, rappeur ɓe maɓɓe ɓen, sifa ɗin piiji, ko ɗum ɗon enen, ko ɗum ɗon kookuɗen jogiɗen. Hoore ɗum, kamɓe ka maɓɓe ɗum naa ko hitti. Wallahu musta'an. Min ko mi fodde ko mi anndi kon, julɗo no foti hara personnalité makko on ko indépendant. Naa ko hindi wo kanko, Dolokke mo Hindi o ɓornoto. O ndaara taw inna, est-ce que ono hawranammi ka hawranta lan? Hein? Si mi wattike oɗo, mi hersay ka, mi hersata. Kono an kala ko ari waƴƴita tun wattoɗa. Kono yimɓe ne, ndaari ko wattoɗa, ɗum no hoji de ma, ɗum ɗumani. Mi ƴettu, na dolokke an, ko dolokke goɗɗo mi ƴettu, mi ɓorni. No hersina ni julɗo. Wallahul musta'an. Allah hawri en e sababu. Awa, eɗen tora du'a nani.